Chers téléspectateurs de la chaîne Guido Diama TV, comme toujours, c'est Bill Diallo. Je vous dis bonsoir et vous souhaite la bienvenue dans votre émission No Stress. Ande kanimi do yidi do pay kumme, un jeune très talentueux yimo. Kono do mi présente demo ala ko jakani jo nyije e jonna mo jakana hore makko. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Tamake onno. Mi do make Isho Boy Kinjo. Présente e euro da téléspectateur Diama TV. Are mi uri Diama ben fop. Are mi na bande ko Isho Boy Kinjo yewti do from Fresh Boy Udipita. Kondo woni golle maden harawana musique on? Minni mi do jogi salon mais fayde ko musique on mi buri focaliser de quoi. Ko fi on do wadi accitanda salon on base da mo jaay musique on? Non mi holi tun affaire mi réussir e mum parce que hannande goddo kay ko onda o e mum ko ya holo hoore ma tun hande sa holaaki hoore ma ko goddo go watama holade taw ka gonta watta to holade hoore ma. Ko en quelle année fuddida wadugol coiffure on? Nebire depuis 2014. Musique on fuddida mo gita honde 2017. Gila on 2017 donc album ji jelu yalti ma ko single ji jelu yalti? En fait min koy groupe mi woni mi wata inde mi fuddaki taw career solo parce que ko mi bojo go wonde ham me kanko wala do ni mais min ni mi do wadde hari dedo balle fo ari min ko solo mi wonna wadde wado clip ji solo mais wadi men total amen fo mi wadi 14 sons clip ji quoi. An personnel ji ma din hara ko di jeyanda din hore ma antu on hara ko personnel ji din ko di jelu? No du da min go 3 clip mi wadi min tum personnel. Non nga wakile ke go yo di do dubi tu nga wadi 3 clip? Na ana goto wata inde wadi 3 clip ji din. Ko be woni bawo ma tigi on? Ko staff amen woni bawo amen. Clip ji din fo ko Sénégal do wadda ko do base da kada yaltude kadi? Non ko Sénégal do men base men meda yaltude do. Clip ji titre ji din? Titre gono ton ko halu mi fama e mama sita e lekki wula hidimo din don nayi quoi. Awa may ndaren clip goto taw halu mi fama on taw ndaren on don taw art. Gonde to ma hebuda ide ko on jonno ma haya jonno on titre dom halu mi fama esprit on gari am fayde ko boy jogo boy jango wondu no suudu te mo yodde joma ko go wondo go wodi parce que son halu mi fama te si mo yoddude makko après chaque fois ne halu mi fama gonde atata déjà après on non ide don ari an mini pourquoi pas wada non quoi a fami ko non wadi affaire on fo mena godum go kunji won kun ka halu mi fama donc parce que din séquence ji don no tidi de ko honkun non tigi on kun taw wolen taw fi kun do ko honkun taw non même pas on don na fu c'est encore weldi jon sur meilleur ami jon woni tima welno fi clip on hakkunde mo ngono ndido o welan o hoyfinan no ma parce que dandi wobbe be sa wi be da yaltinde be image goddo ko yaltinta image goddo c'est pas facile on jigi no wama taxi ji bousuton affaire cionci din affaire coiffure ji sigal be sattina na ma dal tigi on no mi wata inde on dimpijiron di clip janda di jidin non wonon don o sattina nalango 3e clip ame on do buri mettude sera ke premier jon quoi on do mata inde o wallitino la piji bourse affaire on quoi satam kombo woni manager ma producteur noni men ala producteur ko manager men jogi do jogi manager mi do ay producteur bon ok min on titre halu mi huwa don halu mi fama don o welila mi fala ya wada nan do mema nan don go kunni seda tun go kunni ok
moƴƴe mbaɗi mo antunni jum kale yandi ari min tummako tumboɗanki i awo awtinilan killi sifa mari mi yali hala nan tum faale mare mimmi newnay wanene ɓiɗɗo siko fale tum waɗayno haradi artinno siko mijo tum warayno haradi mi mayinno mi yata mi waɗata yewgol ɓawo maɗa mi waɗata wurgol ɓawo maɗa. Guinée on ferme frontiére mi ala hotude fewno woni mi ala hotude nini ko honɗum marɗa programme nini nini dal ko matande on wonduno arti affaire musique o nini meɗen projet inchallah ɗeɗo balle yimɓe ɓe fuɗɗotomo yiwde par ce que min lansal taw fimi meɗen projet o meɗen gonga ɓe asi buddi i falama jandude ko mandi suuɗo merci c'est ça wata pulal a wayde merci a wayno joni noon nini meɗen suuɗi taw meɗen gollude ley ɗeɗo balle yimɓe ɓen fuɗɗoto yiwde golle ɗen doy quoi. Donc haja nini e producteur oui pourquoi pas parce que ni ko projet mi woni pile ko projet jano sago amen ko album wonata walla EP walla mixtape e clip ji kadi no nder ton inchallah ɗeɗo balle tun ɓe parce que fuɗɗon nden fof yombata mais ko doy heɓirta yimɓe ɓen arata e ma quoi. ene ko pular to yimo ton kaw yimoray kadi wolof o waɗay anglais autre chose non mi yimay français mi yimay pulal e soso boyjo mo wondi on ko mo nani soso moƴƴa mais mi wata inde mi yimay olof hannande ko ɗengal ma ngal taw attortoɗa ko woni kon fof enfin meɗen nani olof ko ɗo min heeɓa min jandi mais ko pulal ngal ɓurani lammi mi wata inde fof quoi. honɗum marɗa ko inna artiste ɓe ɗimmoɓe maɓe min komi wata ɓe inde hannde artiste jo taw goho ko ya organise o taw goho a faami focalise oɗa e ko watta kon piije aro ɗin ara e golle ɗen yoɓata artiste jo min ko ɗum wata inde ɗum noon wata inde artiste jo quoi min wata conseillé o ko golle ɗen goo e organisation ma o par ce que artiste jo sa organise aki hoorema taw a wata yahande hoorema anda heure répétition ma heure golle ma heure mo dowaɗa wadde piiji ɗin fof. ko homboni idole ma on par ce que haray a jooɗi ara yiyayno goɗɗo ma daramo clip ji ma jentoɗamo musique ji ha si welma musique on tawɗa saabu on ɗo guéri ha naata e nder musique oui min ko Steve wonno idole jo an mais noon joni komi idole jo hoore an eyyi ɗo e goɗɗo defude yeeya yo merci joni moom joni komi idole jo hoore an mi ari avant ko Steve mais joni komi idole jo hoore an clip Mama Sita on non Mama Sita ko single ko hiɗimo woni clip e lekki wula on noon on clip ɗon kadi par ce que a ni oɗa hoyno mais on clip ɗon kadi ko honno on ɗon kadi feƴƴirno on ɗon hoyno kadi de ko hiɗimo on dami wata inde hoyano mais ɓay on noon kadi ko debbo onoɗo ko groupe amen min ɗumanno koye Bourure min yiye min tourni mo e village ji gono telen Jamñayo dow to mais ono min tourni mo on ɗon kadi hoyno mais oɗa ɓurno sattude fi quoi yiɗimo on piiji ɗon andi yanga fala ka accutude ɗi mbuuɗi arna o hiɗa inna ko wonɗo ka groupe o ma ko ni eni mais joni non on tan ɗon faydade avancement waɗade mais aussi clip sakkitiɗo ɗo kala darɗo mo inna wi c'est vrai min finance par ce que piiji ɗin fof ko sodaɓe ɗani piiji go sa fuɗɗoto taw ko doy a watade tum a heɓa fo olof jaa inni tokko bamlu bëri non ɗandi hannande mene ke komin débrouille mais e wona goɗɗo ari inna waɗani mbuɗi inna golle ɗum ɗo a faami fof ko maniére business amen o min wawi min woni yarde quoi a faami ɗon tanjini nini contrat ji ni ara ɗo mari espoir goɗɗum nini yimɓe buyno arde amen mais ɗandi kadi namo kala wata acceptande par ce que hannande a daara intérêt ma on par ce que surtout ni rimeji buyno yalte producteur ɓe sa daari wonno King Alaska walla woɓɓe goni noni e yannide noon na yarmo be jonnamo hoorema signida e makko contrat ara anda no woniri quoi faami hannande ko an wata respectude hoorema si fo wawama respectude sa respecti image ma o fo respectete ɗimmoɓe noon mon buy noon anda ɗum ɗon nini comme que tum kamɓe ɓe faala wirugo arɗo wolo premier venu il tombe dedans wallay lezim buyno andiɗo ɓe woni wolande ɓen si ɓe daari ɓe andi buyno andiɗo ɓe ari e amen mais sa yi menen kadi min ɗumannaki no woodi ko waɗi saabu quoi par ce que hannande andumo natta o andumo gollidata on
ko ɗum ni miɗen yarande hoore amen doy to amen ya laaɓanɗo men poste onno mene wawi golludude aro janfutako men min gollida e makko. Donc ni sortie ji ɗi ni concert ji autre là on ala yahande hara ko hoore mon onon personne mais donc assistude woɓɓe si ari par exemple ari invité ama o yaha mais waɗangol hoore mon concert on fuɗɗaki non mais on waɗnali hoore amen concert mais min waɗi événement ji mais kadi concert hande no wodi maniére momin yarata concert wono c'est producteur ji organisé ɓe addi ɗo artiste jo min yarata ni tum ɓaynami fino hande kon wata ɗumannade jonnude qualité ko watta kon par ce que anan si ɓe itti artiste joguine ɓe addimo ɗo an a ƴettiɗo fans ɓe ma exemple min Grand Yoff mi waɗi e Sacré Cœur ɓenno fof ɓe yaadi e ma toon an a yaari gratuit ɗum ɗo tato antara ko 200 jouata toon ara an antara mi wata inde ara jippini hoore ma ko an côté ɗon andade minen mo invité men ɗo Dakar ɗo sans dépend no ménagére jo amen o yoddata e ma mais c'est ko artiste jo minen wawi yewde plaisir amin hara aranta min landaki mo fus par ce que ande entre artiste ɓe ko minen wata jogodirde ko minen wata wallidirde a faami par ce que min kay mi sohloye mo ñande goo quoi min promoteur jo mum ɗum ɗon moye lool haysi ko min mo yimanɗa ɗo joni ha faɗɗaɗa o seeɗa mi untoyo kandi haysi ko min ay moɓata fans ɓe ma ɓe yaw mais siko an an inda ka eyo miɗa andi producteur ɓe ko wono ɗo moye lool sami woli ɗum marɗa ko lansa min ni komi wata inde miɗo tori jama yo ɓe arɓe wallito men faami ɓe siiva men kadi ko compte men YouTube ko noon mari min nini komi wowla ko ɓe jooɗoɓe habbo projet amen wonɗo yarde on hiɗa daara ɓe guine ɓen ton artiste ɓe ɗimmoɓe ma hiɗa daara ɓe ton ka eyyi ɗum tawɗa hiɓe jogui toon ko faalaɗa ma an hiɗa yii toon kon ɗum ɓe jogui toon ko tawata ɗum ɗo an ɗum ɗo welima hiɗa faala ɗum ɗon taw somi ara yoya question non ɗum ɗo no ɗuuɗi ni miɗo mari weldiɓe artiste ɓe buy toon wono tattati ko meilleur ami jo an noon onno ko adda ka ɗumen wondi ɗo balɗe bus mais min hande mi sago amin komi revata ko ɓurgol noon ko hara ko wongol international par ce que hande na ya toro tun Allah ya on tun artiste jo wonɗo Guinée ɗo wono Sulbams wona on ɗon ni hande on ɗon o woni artiste international a faami min sago am min hara min ko noon mi revata kono hara na wonugol wono artiste Fouta ɗon tun Guinée ɗon tun ni koye wolindiran gonga kadi kono waɗi artiste ɓe ɓen fof kala momi yewtidi o lay inde Sulbams non koye a famuɗo andi hande enen Guinée ɓaynan feeno enen fulɓe ɓen ko sayfon inneten marɗen ko ɗumano mais Guinée si tawi Guinée fof tum bindirama ko ni ko Sulbams waten inde par ce que ko kanko représente Guinée partout dans le monde hande kala ko wolla inde makko yimɓe ɓen wolla e fi makko ko honɗum kadi yiruɗaɓe toon artiste ɓe ɓen toon ko tawata ɗum ɗon siko sago ma on ɓe change ay ɗum ɗon ɓe waɗira ni non ko mbata inde ni artiste ɓe ɓen toon de ɓe jogodiri ɓaynami feno par ce que Jani sa daari concert makko ɗo ko feƴƴi ɗo kon ɓe wallitika mo moƴƴa waw joni noon Sénégal ɗo kadi ko noon dowa artiste ɓe ɓen kadi dowa wawde si tawi noon fof wayi noon événement kala producteur jo waɗɗo ɗo min waɗimo boycotté minen artiste ɓe yoɓa kala moɓe yoɓa par ce que artiste ɓe lokkoɓe wonɓe ɗo ɓen ɓe yawiɓe ɓaynami feno wallahi lazim min hannde ko mi yiyata pijugo no buyno feƴƴa ko stade ɗo si tawi kamɓe kay ɓe respecti hoore maɓɓe a faami hannde yimɓe ɓe wawa ɓe respectude mais si ɓe respectali hoore maɓɓe ko noon ɓe nata ɓe yeeye prévente aɗon zone tawantara an haray ala nafaare ko yaltanɗa par ce que merci c'est ça hannde min fof komin yaltuɓe ɗaɓɓere ɗo na ko amen ni mais anday no gollirta anda musiquement no doginirta business musiquement on quoi eyyi est ce que hiɗa mari di probléme ga e promoteur ɓe ɓe ga no wodi promoteur ɓe feggodirɗo ga e mum ka on feggodirali non min feggodirali mais meɗen andidiri quoi min feggodirali mais mo ɓe no andi kon boni oya eyyi mo ɓe no andi kon boni eyyi kay min feggodirari mais mo ɓe no andi kon boni oya joni noon komi faala ka waynodirgol ɗo ko ya waɗana acapella um hara ko fi Jama TV wonɗa waɗande kunɗo joni min kesi ɓe yoɓila wanda ɓe ɗum danamara min mi yoɓete goy min mi yoɓ waɗu tum avant tout d' abord ko holɗum marɗa ko wiya Jama TV yaltuɓe no ɗaɓɓutude non franchement mi weltaniki on ɓaynami feno wallahi lazim oɗo min ko grand tel mi attino andidirde mais guiɗo Jama ari mi siiva mo mais ari mi meeɗa yidude ari mi yidide concert ji ɓuy comme hara comme ni non mais noon mi weltaniki o moƴƴa mo e déplacement o e fof namo kala quoi a faami par ce que hannde yo Allah danduɗo mi heɓa projet minam ɗo sohli guiɗo Jama ɓe ara woɓɓe go télé o gono ɗo a noddayɓe ara mari projet ɓe nama fanni a jonnali ɓe ɗum ɗo par ce que hannde artiste jo e DJ jo exemple walla joguiɗo chaîne ko ɓen noon wata yaadude hannde sen inni enen en townidira e juuɗe ande somi noddi on
woni mi mami yaltina goɗɗo min kadi séance holilan ko mami lando on hannande sen jogodirali foy wata avance de mun ko mi yare ko watende weltanike giɗo jama moƴƴa noon donc konko wolɗa ɗon ko gonga ba mi nanino ɗum ɗon kadi e woɓɓe no woodi sa noddiɓe haajuma ɓe innete ya ittu ɗum ɗo ma ko ɗum ɗo e ɗum ɗo ma ɗum ɗo Jama TV wona ɗum ɗo woni probléme maɓɓe on menen siɗa mari en gollay sa ala en gollay comme ko wiɗa ɗon ko joni ko walla mi walle c'est ça a faami si min ari hande men ɗaɓɓitima an kaɗa wawno wiide a faalaka ina haajuma ala image mais an a heeɓi expérience par ce que ɗa andi mi yata e ɓawa ma yata e ɓawa c'est vrai goɗɗo sino jogui télé goɗɗo ko star jo ɓeɗiɗo ko beɓe jokkodira ko beɓe yaada goto e mum wata yaade e ɓawoya ko menen joguiɓe télévision ɓen menen joguiɓe visibilité on ko menen wawi andindema ko a star jo sa woni antu goto andama goto yaali antu sina télévision a wawata aduna allah fof andama a yara na jinna na ñanne donc ko wolɗa ɗon kon mi yi ɗum ɗon mais télévision ji waɗayɗi ɗum ɗon ɗin ɓe ala mijitade woni par ce que si ɓe mijitike ɓe dowa goɗɗo mo ɓe no dowa participer mais joni min kon wata ende ni fof no andi kon woni ɗo hombo quoi par ce que télévision ji ɗin ɗo fulɓe ɓen joni andi affaire naafi jagal ɗuɗugal ɗo ngal a faami min hannande men komi yaltin ɗo clip ji bus ko DJ Diallo tun e woɓɓe goɗo mi émission mum tawanta ɓe yoɓinali ma faami buyɗo ayneɓe ɗe faala plateau ko maɓɓe ɓe innama sa yaltini ɗum ɗo mi wannama ɗum ɗo minna ɓe ala probléme mais trop ou tard ɓe sohloyte mais min kadi ɗon min hawja par ce que neɗɗo ta hawjam film kaka fen eyo min fottoye ko rompoen ko sanwal gonga wees min fottoye ɗon noon min kuulodira yeesi min yiiɗi joni waɗanan acapella on ko ɓuranma wo siko rap siko R&B siko slow siko mama mais ono jiɓɓe est ce que na R&B ɓurɗon yidde walla en waɗu rap no waɗu ko ɓuranma o waɗanan ko wallima ɓerde nde wo wallinayla min kadi ala probléme joni abbo waɗaɓe rap eyyi fok puyna siɗa fala kalisi no love niga woɗɗo tafijir ɓernde ala ƴiyal giggol marsataka makiti allah dandan jokkugol ko allah bénéfice mbuɗi siko setane a fomno fala iblis min andu rapsi min andi ko woni public c'est ko monno ɗati menen ga ko real shit ala jogu guiɗo jama prod merci. Pas de problème, merci beaucoup. Chers téléspectateurs de la chaîne Guido Jama TV, c'était Bill Diallo dans votre émission No Stress avec King Joe. Vous avez entendu ce qu'il a dit. Donc je vous donne rendez-vous plus tard avec d'autres aussi. Inch'Allah. D'ici là, je vous aime et vous embrasse très fort. Merci, à la prochaine.